Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɗɗo yiɗɗo, an wonɗo nanude ɗi konnguɗi ɗo, wonde yiwde mboɗi ɗo, haray ko teddungal e ma e teddungal e musidal ngal fof. Wonde Treviso haray no organisude ko innete Umra. Ɗum ɗon no wona, no hawrita le 25, le 25 avril haa le 6 mai. Ɗum ɗon ko on to woni départ on ko Milan Malpensa ɗo, Milan Malpensa e direct à Jidda. Inchallahu taala, haray si Allah newni, yo Allah newnu tawna en e hoore jam e kisal e neweede. Haray ko ɗon ko Fulɓe Fuuta ɓen organisi ɗum ɗo, e yowondiri kañum kadi e julɓe ɓen ga, kono ko Fulɓe Fuuta ɓen hikki yeeso e ko yowiti e ɗum ɗo. Haray ko Fulɓe Fuuta ɓen kippanoyta on tigi ko honno o hewtiroyta. Gila o hewti Jidda ɗon, honno hewtiroyta ka hôtel. Hôtelji ɗin ko cinque stelle wona ndaareede e ko yowiti e mum. Ko honno woni cinque stelle walla quattro stelle? Ko ɗum woni hôtelji wonuɗi takko ka suudu Kaaba. Hara sa no gasa sa uddita e rideauji ɗin, hara ɗa haynaade e suudu Kaaba ndun e ko yowiti e mum. Jooni non kañum kadi wonunde nden ton e iwgol ɗon kañum kadi haa anndugol ko honno umra on waɗirte fof. E bawgal Allah a waaway fensitaniide ɗum ɗo e pulal e italien kañum kadi kala ko tawi ɗa hatonjini e mum, beru ko faama e ko yowiti e mum kon. Si feƴƴii ɗum ɗon kañum kadi woni honno e nantela no waɗirta tawafu, no wangartoɗa suudu Kaaba ndun, no yahirta sa'yu baynal Safa wal Marwa, e ko nannditata e mum, e ko innete ko honno on tigi femborto waɗata halqa wi taksir, ɗin ɗon fof kañum kadi haray a fensitante ko yowiti e mum. Iwgol ɗon kañum kadi yaha Madina e ziyaraji waɗeteeɗi nder ɗon ɗin fof, haray ɗum ɗo fof a waawa heɓirde ɗum ɗon e ɗenngal men ngal. Haray noon no annda umra ko ɓuri moƴƴude ko e suumaye. Kono noon si a waɗi kadi ka wona suumaye, toujours haray moƴƴere ko lannatano e mum, sabu Nulaaɗo no ina al umratu wal umratu bayna al umrati wal umrati kaffaratun. O faamude, wal umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma. Sa waɗi umra, umra ɗum ɗo montay kala ko innete bakkatuji. Ɗum ɗo woni go'o. E Nulaaɗo kadi no inni hara feƴƴi ko innete umra waɗa ɗum. Mo Allah newnani juulugol tun ka suudu Kaaba on. Juulugol ka suudu Kaaba on tun juulande wootere. Nulaaɗo no inni ɗum ɗon no serti e ko on tigi juulata e juulirde goo. Duuɓi jooni haalen ɗum ɗon e nasaara 100 000 julde, 100 000 julde. Jooni noon sa innama 100 000 julde, musiɗɗo yiɗɗo, ko ɗum woni juulande ma wootere ɗon no wayi wona sa okkama 55 ans, 55 ans wonde ɗa rewa Allah a waɗali e mum bakkatu. Si Allah okkima juulugol ɗum juulandeji joyi, no wayno sa okkama 277 années, o faami, hara a waɗali e mum bakkatu. No wayi wano si tawi kañ kadi a wawi juulude ɗum ko innete yontere, no wayi wano sa okkama 2700 ans. Donc en anndi ɓural ko woni e mum kon. E ko occasion janno, c'est pour la première fois haray Treviso no organise umra mo annduɗa ko Fulɓe Fuuta ɓen woni kippude e ko yowiti e mum. Tawa kañum kadi kala ko hatonjinuɗa ɗon woni e a faamaali e italien on, a waawete anndineede ɗum ɗon e pulal men ngal e Baaba Maaki. Haray eɗen tori kala yi'uɗo oɗo vidéo yo heftinan mo goɗɗo ko kala marɗo feere, haray yo noddu en e o numéro mo woni yi'ude ley ɗo, haray humpondiren e makko ko honno yarata. Jooni noon haray e paquet mo waɗuɗen on billet avion on tawaaka toon, parce que billet avion on ko changé ɗo. No neeɓiri fof ko noon o sansirta, no on tigi nennori soodugol mo, haray billet on no waawa ɓeydaade. Ko ɗum waɗi kala tawɗo no lerɗani wawgol tawtugol musidal makko ngal ɗo, walla kala jolɗo faalaaɗo tawtude, haray damal ngal no udditi, haray yo contactu en ɗon e waawa réservude no ɓuriri yaawirde. Haray kala kañ kadi mo heɓaali feere yo feƴƴin oo ɗo message e goɗɗo goo, sabu addallu alal khayri ka fa'ilihi, tindinɗo moƴƴere no wayi wo si ko kanko waɗi moƴƴere nden. Kala tawɗo no marno anniye mo annduɗaa neene mum feƴƴiniino walla baabe mum feƴƴiniino, walla mo mari anndeeji ɗi o anndi fof, haray ko occasion njano yo waawo hewtoyde e ndu suudu Kaaba, o toro Allah e nokkuure ɓurnde hormineede, nokkuure ɓurnde, hono enen telan, hisineede, nokkuure ɓurnde sellude, nokkuure ɓurnde laaɓude e kala ko innete leydi e nder aduna Allah on ɗo.